سورة الملك مكية 30 آية بسم الله الرحمن الرحيم وي سمورنا هذا سيد كيودنا هين وياما سمورنا نندر القرآن ko ayde capantati e tefana joomum ñande yawmal qiyamati ne jaltin ɗum e jeygol ñanɗum aljanna ɗum woni tabarakallah ene heen kadi so mayi ɗo waɗama e qabri mum so maleykaji ɗi juuri koyɗe ɗe mbiya alana on ɗo laawol sabu oɗo omo hewno julde omo janngami so maleykaji juuri hoore ɗemgal ngal wiya on ngala ɗo laawol sabu o hewno janngirde mi tabaraka o wi kayre deftere nde endi simore nde endi wiye mani atu haɗore lette Allah to tawreta noon ndi wiyete toon o wi suratul mulki kala jannguɗo ɗum e nder jamma ene wayno o rewi Allah o juurnima e moƴƴere nela sallah sallam o wi mi yiɗi no kala julɗo tawni huñi tabaraka ley ɓeɗin ɗo woni tabaraka to wi senima mawni alladi on biyadihi ene pirlitagol mum almulku sulɗan almulku kurete laamu e hattan wa huwa kanko o ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan alladi on khalaqal mawta takko mayde wal hayata o tagi nguurndam andi mayde o wi e nguurndam koko taga o wi mayde mbaadi mum way kono jawdi ɗi ganduɗa mbandi gallaji kala ko wirti e kala ko heɓi hendu mum mayat nguurndam noon taga e mbaadi puccu ndew caaju ngun jibrilu waɗɗino ngun annabaɓe mbaɗɗoto taaɓal puccu ngu koɗo gisɗe pay fof koye puccu ngu ɓuri mbabba yettaki mbam puccu kala ko wirti e kala ko wurat kala ko yeɓɓi wurat ngun ɗon puccu woni ngu samiri yo nanguno leydi mum weddi e ngaari kanŋe ha ngaari ndi huuni ɗum woni halaqal mawta kanko Allah woni takmo mayde wal hayata o tagi nguurndam Allah wi waɗiri ni ko liyabluwakum ha o jarribo on e nguurndam mon ayyukum hol fo e mon ahsanu ɓurɗo moƴƴude amalan golle o huwa al asisu kanko woni polɗo e laamu makko al ghafuru jaafotoɗo wonande tuɓɓo alladi on halaqa mo ganduɗa kañum woni takɓo asamawati asamanuji jeeɗiɗi ɗi baɗan ɗi ganduɗa ko ombodiraɗi yoga hen ene fawi e dow yoga woni hen asamanuji ɗi ko jeeɗiɗi a faami Allah baɗɗo noon o wiyete Allah jangguino asamanuji ɗi e asman gadiɗo ko bempeƴe ɗimmijo o ko kanŋe danejo tatiɓijo o ko jamɗe nayiɓijo o ko kire aywa joyiɓijo o ko haalis danejo jeegoɓijo o ko kanŋe jeeɗiɗiɓo ko kanŋe yaqut hakkude asman jeeɗiɓe e wirgalloji ko ladde to banggue annaraji o wi Allah wi ma tara ayyani fi khalqir rahmani ayyata ayyani a jogorani yiide fi khalqir rahmani e tago Allah e ko wana ɗum min tafawutin e daɗɗodiral e huude ɓurdirani ko Allah tagi ko ala fof ɓuri goɗɗum ɗum hay hunde fof foti kala jiiɗa juuɗe ɓurdiri ana won hen won hen ko sellani cooloji mbi kala de jiiɗa dosiɗi ɓurdi tan hen ñawdeni hen ene nande gongono ma anani o wi anani farji il basar ruttu darɗe ma fewde asaman hal tara beele ma yi e asaman min fudurini ceeki ƴeew beele ruttu darɗe ma e asaman beele ma yi ceekol ni hen waɗi peeji marji il basar ratti kadi ruttu darɗe karratayni laabi ɗiɗi ƴeewta sa waɗi noon yanqalib ilayka rutto fewde ma al basaru darɗe ɗe haasi an eɗe koy o huwa hasirun eɗe taƴi kala jiigol ga bonande Allah wi wala qad zayyanna wallahi min cudri as-samaa asaman ad-dunya aduna o bi masabiha e koode min tagiri min cudri asaman o ɗo koode wa ja'alnaha min baɗi koode ɗe
rujuman ko beddorɗe li cheyaɗini waɗande seyɗeniji so tawi gujji nanɗe anani wa a'tadna lahum min pewɗi min keblani masalan anani seyɗeniji ɗi adaba sairi lefte kuɓɓoje walilladina kafaru ene woodani ɓen yedduɓe bi rabbihim jowmumen ene woodi ɓe azabu jahannama lefte jeygol o bisa bosno almasir ruttoɓe tawde ko jahannama ida ulqu fiha so tawi ɓe beddama e jahannama e sami'u laha ɓe nanana jahannama o shahiqan ko wiyete kaacari no babba haacirta ni ɓe nana jeygol ene haacirta wa hiya jeygol ngol tafur e ngol fasa takwadu e ngol ɗeɓata mayyasu e ngol ɗeɓa faltare e nder seekade min al gaysi sabu tikkane ene tikkani heefereɓe ngol tikkani heefereɓe ngol wona e hartade kullama ulqiya fiha kala nde wedda e jahannama he fawjun dental sa'alahum namdoɓe khasanatuha reenoɓe jeygol ɓe malaikaji denuji jeygol ɗi namdoɓe alam ya'tikum nazirun beele jertinowo arano e moɗon ha ummorade Allah jeertinowo on ɗeɗo lefte ha ene haɗa on nadde jeygol beele on arano e mon ɗaluɓe jaaboɓe ɓe bala aha kay kad ja'ana nazirun arino amen jeertinoɓe kono fakazzabana min penni koɓe kaali ko wo qulna min mbi ma nazzala Allah kay jippinani min shay'in e hunde min mbiɓe in antum wonani onon illa fi dalalin kabir so wona onon goni e majjere ko e majjere gonɗon ko ɗum adi on wadde wiyama ene jentila kaɗo haala in antum illa fi dalalin kabir taw ko malaikaji ɗi e koyemumen mbiɓa noon ina akhbaru bi takdibi sahande hefre ɓe mbi pennima ene jentila taw ko kamɓe mbi noon wa an yakuna min kalamil kuffari lin nadri ene jentila kadi taw ko kamɓe hefre ɓe eɓe kalda e koye mabɓe ɓe mbi antum wonano onon ndeke eko gonnoɗon e dow mum illa fi dalalin kabir hefere ɓene kalda e koye mumen wa qalu kamɓe hefereɓe ɓe mbito jahannam law kunna nasma'u so tawi min nani natinoma emin nanano nanɗe pamgol so emin pamanno aw na'qilu walla so tawi emin joguino haqqillaji miijo goɗɗo ma kunna min latatonoko fi ashabi sa'ir ko inatoɓe jeygol min jeyete ay kefeero irrima ɗo ko kangaɗo wonnode ka ndeke kefeero wiyetake ene ƴoƴi an biɗo kefeero ne ƴoƴi ko a woni kangal ene ƴoƴi rewata ko Allah kefeero wiyete kene seeɗi keɓe pewnata ordinateur uji ko keɓe pewnata portable ko keɓe pewnata autoji ko keɓe pewnata avion ngaji ko wona ƴoƴƴe ala ko sebde wiyete kefeere wiyete kene seeɗi so neɗɗo ƴoƴi rewat Allah mo rewani Allah wiyetake ko ƴoƴi wiyete kangaɗo coɓ mo anda ko waɗata ɗum woni kamɓe ɓe girri keɓe hagaɗo ɓe gonnode ke ɓe mbi law kunna so min laatinoma to aduna nasma'u emin nananno nanɗe jabgol pamgol aw na'qilu walla emin joguino haqqillaji miijogol ma kunna min laatotonoko fi ashabi koye wondiɓe as-sa'iri ngol ɗo jeygol Allah wi fa atarafu yew ɓe girrima bakkatuji aywa fa atarafu bi dambihi ɓe girrima bakkatuji mabɓe holɗum kono nafoore ala hen suruqan goɗɗal wodani li ashabi sa'iri wonande jomiraɓe jeygol fawdan lahum an rahmatillah inna alladhina yakhshawna rabbahum ɓen ɓe ganduɗa ene kuli jomumen bil ghaibi e birnal ene kuli Allah taw jiyani haydara ene ɗofti Allah taw jiyani haydara andi ɓe kam so tawi peeñi e yimɓe ɓurata kulɗo Allah ala ko yi kulɗo Allah mo ala mo yi o so naati nder suudu kañum goto huli Allah toon ndeka so yalti boolo ɓuura hulde Allah neɗɗo no hula Allah boowal taw hulani Allah nder kono kala nde neɗɗo huli Allah nder hulan Allah boowal lahum ene woodani ɓen kam maghfiratun kafarangal wa ajrun e jobdi kabirun mawdi efere ɓe mbino eɓe kaala eɓe ñoha eɓe ñoha ɓe mbi gareño hen gareño hen ma taw hada Allah o nandi hada jeyɗo asaman o nandi gari ñumbuɗe kalɗe sese guilo nanaɗe Allah wi wa asirru
so on jiɗi cuuɗe qawlakum konngol mum a wijharu bihi so yiɗi peñine so on cuuɗi mboɗa nana so on peñini mboɗa nana ayyo mon innahu sabu Allah alimun ko ganduɗo bi dati suuri ko wone becce ganduɗo ko wone ɓernde fa kayfa bima naɗaltum bihi ko kalɗa koko haalatake ganduɗo ko wone ɓernde ma ko miijiɗa a haalaki ni so a haaɗi ka e on kam haalatake andi aya o mbiɗen ciyarti ko hefenet ɗum woni aya o sababu muɗum annal mushrikina qala ba'duhum li ba'd joga mabɓe bone wiide yoga asirru qawlakum la yasma'ukum ilaha muhammad cuuɗe konngol mon haɗe Allah muhammad o nande ko kalaton Allah wi asirru qawlakum awi jaru bihi son jiɗi cuuɗo son jiɗi peññino innahu alimun bi dhati sudur ala ko noon ya'lamu Allah ni ne andi man khalaqa ko tagi aha Allah ne andi ko tagi o huwa allatifu kanko woni newiɗo e gandal makko alkhabiru kumpiti faame ala ya'lamu man khalaq bele Allah anda ala ya'lamu bele o anda man khalaqa ko tagi o anda ɗum sabu huwa kanko Allah allatifu kanko woni newiɗo e gandal makko alkhabiru kumpitiɗo woni ala ya'lamu man khalaq mbele kanko Allah ko anda yantafi istifham inkari fa huwa nafyun lin nafi mbele Allah kam anda ko tagi ya mun ko haka man والذي كان كون أن جعل لكم الأرض بدن الليل ذلولا ko eltadi adayha hen beliri ala fatako allawi famsu jehe fi manakibiha e bangeji leydi allawi wakulu nyame min rizqihi e arzigi Allah ko ilayhi ko fewde Allah annusuru woni duttugol ummarade e gabriji woni masalan chattugol ko ilayhi nusur o wi ka goko goto wi qataratu an abil jald وي أن الأرض 24,000 فرسخ وي أدنى أوليد دي فوف وجناج نوغاس إني فرسخ بالي بهن وجناج سبوين كو بالي بغوني هن وجناج جيرتي كيدي دي ايوا مثلا كو رومي ينكو بغوني هن فرسنا بك وجناج تاتي ارا بيبك وجنره تن غوني هن هاودي نوغاس ايوا اني وجنره فرسخ وني أدنى الله woni noon anani allawi amintum walla amintum mbele on kooloto man fi samaa'i e on gonɗo e asaman hattan mum e doole mum oɗon kooli an yahsifa bikumul arda nde on monnirta on leydi ndi mbele onon wonɓe ɗo e leydi heɓe oɗon kooli gonɗo dow asaman e yamirta mo ene yoola on e leydi joolo ɗon maayon fa ida hiya jiya leydi ndi tamuru edi dilla edi ɓamto dow mon tan ha maayo am amintum walla on kooloto man fi samaa'i mo ganduɗa ene asaman wona kanko gone wona kanko Allah woni asaman de ko hattan makko e laamu makko woni asaman am amintum bele on kooloto man fi samaa'i mo ganduɗa ene asaman hattan mum ene asaman doole mum oɗon kooli an yursila ne neldata aleykum e mon hasiban kaaje wara on oɗon kooli de to koole de
Allah wi fasata'lamuna mo on gandu so on jiwi lette kayfa nadiri holno latori jirtinkuɗon mbele ko gonga walla wana gon wala gar kazzaba alladhina wallahi fennino ben min qablihim adiɓe ɓe leƴƴi fa kayfa kana ƴewno latori nakiri jeddugoɗon ne kalkirno ƴewno kalkiri ɗum awalam yaraw mbele ɓe jiyani ila ɗayri fewde diwe fawqahum gonɗe dow maɓɓe ne mbeya safatin ene berti bibje mumen wa yaqbidna ene tama bibje ɗe ene berta ene tama Allah wi seɗe berti e seɗe tami pop ma yumsikuhunna jaggani iton illa arrahmanu so wona hattan Allah ay hunde nangaɗi ito sowona hattan Allah so tawi abiyomo wi wey heɓoy dow ay dara jaggani sowona hattan Allah so ñande hattan Allah yalti hen fof tan abiyomo wima leydi innahu Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde basirun ko jiyo Allah wi amman hada alladhi holi on mo ganduɗa huwa kañum jundulla ko woni ballowo on mo ene walla on hol ballowo mo ene walla on yansurukum huwa jundullakum ballowo on hol on ballowo on yansurukum mo ene walla on min duni rrahmani ko wona Allah hol kaɗanowo on lefte taw wona Allah oɗon jogi la nasira lakum enel kafiruna wonani hefereɓe illa fi gururin so wona koye compte seyɗani tan wonde lefte garata amman hada alladhi walla holi on yarzuqukum mo ene arziqina on in amsaka so tawi Allah nangi rizqahu arziqe mum so Allah addani toɓo hol garziqina on la razika lakum gayrahu on ngala garziqina ko wona Allah bal ɗaccuni lajju on donima fi utuwine mawni kinare wonu fuurin e dogde gonga afa man yamshimu kibban holi o seyati on mo ene yaha ene hippi ala wajhihi e yeso mum mo ene yara yeso mum hoore ne junnita ene yara hoore koyɗe ne koyni dow jarowo hoore yati oɗo ahada beele oɗo ɓuri fewde amman yamshi walla ɓuri fewde komo ene yaha sawiyan ene fotodiri ala siraɗine lawol mustaqimin poccugo jarowo koyɗe ene darni koyɗe mum ne yaha e jarowo hoore hoto hen ɓurɗo fewde jarowo koyɗe de wadde julɗe kefere gona goto قل هو الذي هولي أم قل وي هو الذي أنني هو الذي أنشأكم كان كوني أن تقضوا أن وجعل لكم السمع وودني أن ننت والأبصار إجت والأفئدة إبرد قليلا فمدين ما هاورو فمدين هاورو ما هاورو فمدين تشكرونكم من تتو ene famɗi ko mantuɗon ko Allah tagi on ko tagani on ko ene famɗi ko mantuɗon qul huwa alladhi zara'akum wi kanko woni tagɗo on fil ardi e leydi ko ilayhi ko fewde makko tuhsharuna dutteɗon hasboade wa yaquluna anani kamɓe hefereɓe ɓe mbiyana julɓeɓe mata hadha al wa'du ndeɗo fodore ummital holde in kuntum sadiqina ɓayde on laatima oɗon gonɗi qul wiɓe innamal ilmu ay gandal arde darga indallahi koto Allah ko innama ana aymin nazirun komi jertinomo binu peññinɓe jertingol falamma ra'awhu nde ɓe jii lefte ɗe caggal mobru zulfatan ene mallina si'at qawlina wujuhu jeese alladina no ɓeet kafaru ɓe ganduɗa ene yeddunoɓe ɓe jeese mbi kuro nde masalan mobru ndu gasi darga dari haggandi ñawore waɗi wiya pokkite ɓe jii lefte ɗe jeese mbi kuro si'at wujuhu lladi ɓawli jeese ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yeddu waqila wiyanaɓe malaikaji denoji jeygol ɗi mbi haza ɗe lefte allazi ko ɗe kuntum bihi ɗe laatino ɗum taddauna oɗon nodda yo ara mbiɗon on ummitintaki gasi qul wiɓe ara aytum kalane kam in ahlakani allahu so tawi Allah halki kam min mi maayi wa man mayi e julɓe ɓe gondumi ɓe pop Allah halki min aw rahimana walla so tawi Allah yurmimama min woppi min leptani min onon kam faman yujirul kafirin hol danɗo o kefere min adabin e lepte alimin mulde jawabu mum ko hay goto qul wi huwa arrahmanu kanko woni Allah amanna bihi minen kam min gomɗinimo wa alayhi koye makko tawakkalna min bakkili Allah wi fasata'lamuna mo on gandu so on jii lefte
man huwa holi or mo ganduɗa fi dalalin gonɗo e majjere mo bini feeñde nelaɗo Allah wiɓe so tawi on jiileto mo on gandu hoole men ɓurɗo wonde e gonga e hol ɓurɗo wonde e fenade beele ko minen walla ko onon kul wiɓe ara aytum kalane kam in asbaha ko so tawi wattini ma'ukum ndiyam mon ɗam ɗo ɗam jaratan ɗam e calli mon jaraton ɗi so wattindi gawran eɗi ɓeeɓi ɗi natte leydi ndi ndiyam hay toɓɓel ndiyam ala e leydi he faman yetikum bima in holi on mo ene addana on bima in ndiyam ma inin kewɗam wal gaddano on so ndiyam mon ɗam ɓeeɓi wal gaddano on ndiyam oɗon jogui gadda o la yati bihi illa Allah ta'ala addata ɗum so wona Allah joni noon fa kayfa tunkiruna holno jebdirton an yaba'asakum wonde omo wawi ummitinte ɗum tagi o yustahabu ene yiɗa an yaqula al-qari'u kala jangowo so ari ha faman ya'tikum bima in ma'in yo wi Allahu rabbul alamin Allah jeyɗo binde o kama fil hadith وتليت هذه الآية أودو آية درستاب عند بعض المتجبرين لو يوغا إهداب دي الله هدي إن توانون دي آية أو جنگتين on wi تأتي به الفؤوس ستوي الله بيمني ديمو من غد جنبه والمآويل بيكوج من غسا من غد ديم هيدر so ya naw ndema ko jeew nde o wi non fa dhahaba ma'u aynihi tan diyam gita makko yeeki so wubi yo ƴeew gaddo wat faman yatiku bima in ma'in Allah nawi ndiyam gite makko o wumi joni yo ƴeew wana wino ko pikku yo pikku gite ɗe o ƴeew nde o ma yallaw نعوذ بالله من الجراءة على الله إذن مولي الله يسوس دي الله يسوس دي آية الله سورة نون سمورة نيكو نون دي ويته مكية اثنان ولا 52 آية وشابان جوي دي آية بعض السير والأخبار جوبنا السيراج خبروج لما خلق الله الأرض وفسقها 7 أرضين de Allah tagi leydi ndi waɗini leyɗele jeeɗi ba'asa min tahti al-arsi malakan Allah nelito les al-arsi malaika fa habada ila al-ardi o telli e leydi he hatta dakhala al-ardina 7 hatta dabadaha ha naati haw yetti leyɗele jeeɗi o tongi leyɗele ɗe woni no panto pengirta ɗum hunde ni tan de Allah tagi leyɗele jeeɗi ɗe o itti malaika al-arsi to telli koyɗe mum ji ha jeeɗi ɗi fengir noon nangir noon leydi ndi ponto nangirta ɓalal ni joni noon kanko malayka o fengi leydi ndi falam yakun li gadamay ha mawdi o qarari koyɗe ɗen donkiɗo dari Allah jippini to firdawsi sawran aljanna biyeteɗo firdawsi Allah itti toon ngaari gotiri ngaari ndi 40 alfa qarni ko 4 ujunere Allah wa 40 alfa qa'imatin e 4 ujunere masalan koyngal wa ja'ala qarara qadamal malaki ala sanamihi koyɗe masalan malayka o fawe dow ƴugere ngaari ndi ko heddi ko man Allah boni lingara falam tastaqirra qadamahu koyɗe ɗen donki darade ƴugere nde kanko malayka Allah nangi yaqutat khadra kange bulajo min a'la darajatil firdaus to ɓuri towde darajuji kange fir aljanna firdaus ghilzuha masiratu 500 sanatin hayrene kange nde tekkendi mum ene yarane duuɓi temedde joyi min kelde kange firde tekkendi mayrata saɗa yiɗi taccude de temedde joyi hitande jahata o ƴetti masalan min kelde nde kange o fawi ɗum e dow ƴugere ngaari ndi tuggudir ƴugere ɗo fewdi noppiren dari ɗon فاستقر عليها قيد دريها وقرون ذلك خارجة من أقدار الأرض قال لي مثلا أنا ندي نجاري دي أنا يلتي دوليتها ومن خارها في البحر كنده قد كنده باوي كوي جيج فهو يتنفس كل يوم نفسا قال نيلوم أنا فوفا قوتو فإذا تنفس مد البحر ستوي أتري فوفا غتا جا جيج وبيدو وانا برس بيدو برس woni geejo yaha hakkundo e jeere sa yehi hedde geeƴe foni jeeɗu sendu fofti fofangma tan geejo kadi rutto kala gonɗo sara Dakar sara geeƴ ene yeeɗu yala fo jeeya geeƴ ɓeydo haɓo jeeya rutto ko fofanko tawi ko yiɗi foofi joni falam yakul li qa'imi sawri qararu ngaari ndi koyɗe ɗe donkiɗo dari
فخلق الله صخرة الله تجي هاير ووتر كغلز سبع سماوات فد تكيني أسمانو جيدي فد تكيني ليدي جيدي هاير نين فوتي تكوي جونون كويد انغاري دي فاستا قرر قوائم الثوري ايوا مثلا كويد انغاري دي ندري وهي الصخرة التي قال لقمان لابنه فتكون في صخرة اي هاير دي لقمان ينو بيم دي كون دي دون هاير وون فلم يكن للصخرة مستقر هاير دي رونكي دو دري فخلق الله تعالى نونا الله تغليم وهو الهوت العظيم ونليغال منغال فبدا الصخرة على ظهره يتي هاير دي فوي باندو مثلا هني دي كيتي ليغو غوتا وسائر جسدي خالين كو هدي كو على كو ميمي دو هايدا tekkeni asamanuji jeedidi tekkeni leyɗele jeedidi waɗa kaƴal gotal fawa e keeci lim o keeci ki tan kaƴal ngal fawi ko heddi ko ay rememani ɗum kodi limu nana bona de yew naw koyew daw subalɓe dañiɗo mayde wal huutu alal bahari lingu woni koye maayo wal baharu ala matni rihi maayo ngo woni koye dow keeci masalan hendu wal rihu alal qudrati hendu ndu koye hattan Allah qila kullu dunya bima alayha harfan aduna e ko woni mum fof ko bangeji ɗi qala lahal jabbaru subhanahu wa ta'ala wa tanazzaha Allah mo senade wodani masalan ceniɗo bawɗo moƴƴo o wi leydi ndi koni won tan fa kana leydi woni Allahu akbar Allah wi nun Allahu a'lamu bi muradihi so en jaari gol kongol wal qalami mi wondiri kudol badan tarikal kudol bindowol ko woni e ko jogol wonoyde wa ma yasturuna e ko malaikaji ni binda ma anta wanani an Muhammad bi ni'mati rabbika e ni'ma jome bi majnunin ada woni kangar awana kangar wa inna laka wadan ma la ajran jobdi ghayra mamnunin di wana tajud wa innaka alla ala khuluqin hada dine mo ganda azimin maut fasatubsiru mayi kambe no wibsiruna be jiya bi ayyukum maftunu wala mon kangar be andu bele ko an walla wana an inna rabbaka jom wa kanko de a'lamu kanko buri andude bi man dalla mo ganda on majjuda an sabilihi gadine o wa kanko Allah a'lamu kanko buri andude bil muhtadina e fewobe Allah wi kanyum buri andude dum non fala tudi ilmu kazibi fara dofto fennude waddu be jidi kambe beedo hefere lawtidi hinu hanino anewima ayudihinuna be ne wono mabbe jinno ko gona newido be ne wono ma kono an hoto wadande dum wala tudi hoto dofto kullu halafin kala gondowo gondole penal kewdo wonde fenade mahilin mo ganduda ko koydo hammazin nyohowo gaybinowo yimbe tan masha'in kewdo yaade binamimin ene sastina kewdo yaade ene rendina yimbe manna'in kewdo hadde lil khayri modya mu'tadin toñowo asimin kewdo bakka utullin mawdo dote baada zalika so deedo sifaji fof benni zanimin ko deeda do ala bamma ko to dofto on baado ni o ko dofto kewdo wondirde fenade mahinin koydo hammazin biñowo mo ganda ene biñana ay biniriyimbe hunuko ando joom biñita baɗo wonon gay binirowo yimɓe hunuko massa'in jahowo bina min sabu saskinte ene rendina yimɓe manna'in lil khayri kewɗo hadde jam kala moƴƴere ne haɗa yimɓe wadde waɗata yamirta yo waɗe mu'tadin kewɗo tonje asimin kewɗo bakkar utullin mawɗo dote baada zalika so ɗe geɗe fof ɓenni zanimin ala bammakko one moƴƴi nde rasulu sallllahu alayhi wa sallam nde o haalata ɗum ɗo nde kefeero gooto kuɗaaɗo nen wonno ɗon ene wiya Walid ibnul Mughirata ko on ɗon Allah sifato kono nde o haali nde Allah haali haala ka nde kanko omo anndi ɗum e hoore makko kono heddiiɓe ɓe paamani o heɗii haala ka haa gasi o faati galle maɓɓe o tawi yummakko ɗo jooɗi o wii yummakko kaalanaami googa walla mi rema daande ma
yumma ko holdum o wi Muhammadu Allah makko o sifiima e am sifima sifaji jeenayi kanji fof mboɗo andi ɗi sowona hen goto ko wi ko fof mbeɗa andi ko min to tumayra mbiyama janggo yo mofta janggo so Allah jogui ko wi fof ko mbaɗa andi ko gonga kono hen goto noon wona gonga hen goto mbaɗa andi wona gonga kalanami noon so tawi gonga bisimi so wona gonga mi yoɓoma yumraɗo wiyol ɗum o wi komi deeɗaɗo o yi tawi ko Allah de tawi ko Allah de ko noon bamma ene jogui jawdi nde wonno kanko ko jontanoɗo e Makka kala Makka batu mbaɗowo galle makko waɗata kala batu mbaɗowo tawe kala ko watte e fewjete omo tawe ɗin de ko ɓe ganda ala baba ande kam sone ala baba ala martaba joni yumraɗo wi bamma ko jontare wuuri he wonno te kadi ko joom jawdi te o wona gorko gandumi so maayi jawdi ndi bonat gayna ko bamma gueloɗi ɗe wonno ɗon min jiidiri hen dañaɗa mbiɗumi ko deɗani laaɓa tawi ko Allah laaɓidima to eyyi ko ñande hen o andi o wonani dekete o deƴƴi noon pour o sutura tan o deƴƴi nde wonno Allah wiyani kaari tan deƴƴiri noon Allah wi mi ɗacciranimo noon mi ɗacciranimo noon Allah wi holko murtinimo an kana pourtan o laatima zamaɗin ko joom jawdi wo banina omo jogui ɓiɓɓe wiyama omo jogui mama ɓiɓɓe sappo worɓe ida tutla alayhi ayatuna so tawi dursitama mako qur'ana amen qala o wiya asadiru ko penale al awwalina adinoɓe tan Allah wi on donki famde mo ɓe mbi min pamani o wi sa nasimuhu mami jalmo alal khurdumi e dow hinere o mami jalmo e dow hinere sa nasimuhu mami jalmo alal khurdumi e hinere taade on donki famde mo ha mami mo jal omo andi ɗum koye hoore makko nani sa nasimuhu o watti buumade ɓuuri haade wodde kawɗo makko taƴa hinere makko waɗa bal ñande walde badri woode juɗɓe heen taƴa hinande o andi ko kanko anda ko kanko wonno ndeka sa nasimuhu alal khur ba imaɗo o yeeyi yamin tottamo ordinational wala waladu wala waladu ando wi aljanna de deeɗaɗo natta ɓi deeɗaɗo natta ɓi deeɗaɗo natta ko haadi rewi noon moƴƴani kam Allah wi innano minen balawnahum min jarribima makkanaɓe min jarribo amama ɓe kokke e heege kama balawna hono no min jarriborino ashabal jannati jomiraɓe guesa en ido aga samu tuma de ɓe gondi ɓe mbi la yasri munna hama ɓe coñ guesa ba musbihina sahande ɓe fini subaka ɓe taƴ ɗum andi wiyama ko ɓeɗone ko joom guesa en ba mabɓe so tawi coñal yonti watta ko jeynowo yeyna e wuure he hande mboɗo dawri coñal miskineɓe fof yo ngal kala ko hendu liɓi ko miskineɓe jeeyi kala ko neɗɗo soñi diwi ko miskineɓe jeeyi ɗum babiraɗo o wiyatno inde babiraɗo o mayde noon woppiɓe keɓe tata ɓe mbi enen noon sen mbi eɗen mbaɗa ko baba waɗanno ko en kawrani hen saabu kala ko hendu liɓi yo miskineɓe naw kala ko coñɗen diwɗe yo miskineɓe naw nden sirani mbaɗe feere tan jehen coñin taw hay goto sinani ɓe goni noon ay ɓe goni ɗum woni noon lasir munnaha musbihir wala stasnuna nde ɓe gondata nde ɓe ittitina ɓe mbiyani so Allah jaaɓi faɗafa aleyha wangi e guesa ba ɗa'ifun bangotoɗo min rabbi ko ummarade joome o hum na'imuna eɓe ɗani eɓe ɗani joni noon Allah nde ɓe kaali ka haala Allah ɗacci ha jamma tan wurte guesa he jeygol duppi guesa ba haɓa laaɓi fa asbahat to wattidi kassarimi no jamma niɓɓoni ba ɓawli ba wi korom ba wonto ƴulɓere joni noon eɓe ɗani jamma weeti subaka ɓe yiɗɓe yaade soñoyde fatana daw ɓe ɓaaƴodiri
ɓe ɓaaƴondiri musbihina saha pinal suɓaka olde ɓe ɓaaƴondiri mbi anirdu ndewe ala harsikum to ngesa mon in kuntum sarigi mina tawde kon soñoyoɓe tawde kon taƴoɓe ngesa ba mbaɗe feere ndawon law o hum yata khafan ɗalaguɓe jeehi o hum kamɓe yata khafatune ɓe cuuɗodira o rewa ɗo o rewa ga ɓe mbasi yadude haɗi wiyede koye coñal ɓe goni o rewa ga feewi hedde banggue camaraɓe o rewi ga feewi hedde banggue mbiyeɗ o rewi ga feewi hedde banggue sincu pour hade maɓe yidirde holko ɓe mbaɗiri noon allah yadkhulanna hal yawma aleykum ɓe mbi hade nadde e moɗon hande miskino hade miskino nadde gesa ba wa gadaw ɓe ndawi ala hardin e hadde miskineɓe qadirina eɓe cikki eɓe kattani ɗum eɓe cikki hattande hadde miskineɓe eɓe ndawi e sikkude hattande hadde miskineɓe nde ɓe jeehi ɗum woni wa gadaw ɓe ndawi ala hardin e hadde miskineɓe wonde qadirina eɓe cikki keɓe hattande nde ɓe jeehi falamma ra'aw ha nde ɓe jii ngesa ba eɓe ɓawli eɓe wi kurum qaalu ɓe mbi inna la dalluna enen ke en majjuɓe de enen de en jiitali lawol enen ke en majjuɓe de wona ba ngesa woni ngesa ba inna la dallun qaalu falamma ra'aw ha nde ɓe jii ngesa ba ene ɓawli ne wi kurum qaalu ɓe mbi innano minen kay la dalluna walla innano enen kay la dalluna ko en majjuɓe ba wona ga wona ba woni ngesa men de ken majjuɓe lawol ɓe ƴeewi ha fati ɓe jii ladal ngal ɓe jii kooce ɗe ɓe mbi o ko baade babi bal ɗaccu kay enen kay ngesa men tigi bal ɗaccu kay enen nahanu enen kay mahrumone ke en haɗaɓe tan ko mbino ɗe eɗen gamba miskineɓe hoɗum addane haɗede bangesa qala awsaduhum ɓurɗo ɓe moƴƴude o wi alam aqul lakum beele min mi wiyano on lawla tusabbihuna ko haɗi cubihi noon to Allah tuba noon Allah mi wiyano yon cubihin yon mbiɗon ko qaalu ɓe mbi subhana rabbina senade wodani joomi men innano enen kay kunna en laatima zalimina ko en toon fa aqbala ba'duhum huccidiri yoga maɓɓe ala ba'dina yoga yata laawa munen e ñigodira qaalu ɓe mbi yaha waylana halkare kay wodani min innano enen kay kunna ɗaaqina halkare kay wodani en innano enen kunna en laatima ɗaaqina ke en bewɓe asa rabbuna yama joomi amen an yubaddilana o wossitano min hayran minha ko ɓuuri moƴƴude e ngesa ba o wossitano en innano enen kay ila rabbina fewde joomen kay raqibuna ko en reerɗuɓe enen nderɗe moƴƴere liyaqbala tawbatana beele o jaɓa tuubu ɓen wa yarudda alayna hayran min jannatina o rutta e meɗen ko ɓuuri moƴƴude e ngesa men ba ruya annahum abdalu hayran minha wiyama noon ubdilu hayran minha habarama ɓe lomtinanama ko ɓuuri moƴƴude e ngesa ba ɓe lomtinanama ɗum kadhalika ni dey Allah wi ni al azabu o wi ni woni lepte wonande lundiɗo yamirore Allah kala lundiɗo yamirore ko ni woni lepte mum wala azabul akhirati ay lepte l'akhira akbaru ɓuuri mawnude e lepte aduna law kanu soɓe laatinoma ya'lamuna ɓe gandi so lepte aduna ɗe no mbayni lepte l'akhira ɗe ɓuuri bonde ونزل آية قرأوا تبقيك لما قالوا إن بعثنا نعدا أفضل منكم بمين ستوي من أمتنا ما من دوك كبير مجد أكون دوك أنكو تبينون الذي إن للمتقين أنا وادني هل بالله عند ربهم تجومن جنات النعيم الجنة جنيمي أفنجعل المسلمين الذي من بدن جلب به كالمجرمين نبندج من كار جلب به ومن دوك بندج ديكو من دوك جلب به الذي بتادو ما لكم كهبي أن جاوتا كيف تحكمون كنياوتا دي نياوات بند أم تشني لكم كتاب أنا وادني أن ما تو دفتر جبنا فيه أمم تدرسون دي أولن جنگ فيه تدرسون فيه أولن جنگ هن وند إن لكم أنا وادنون فيه تون لما تخيرون كتشوه
am ɗaccuni lakum matana waɗana aymanun ahadiji aleyna e dow amen balighatun ɗi ganduɗa ko kooli ila yawmi alqiyamati ha ñalawma dar inna lakum ene woodani on wonde lama tahkumuna ko ñawanton koye mon salhum namdoɓe ayyuhum bi dhalika hol fo e maɓɓe ɗum zaimun mo ene ganduɗa ko kañum woni zaimu woni defiɗo hol defiɗo ɗum am ɗaccuni lahum ene woodaniɓe mataw ene ɗo maɓɓe ɗo suraka dendugol aha mata ɓe jogui rendidiɓe ɓe ganduɗa ene kawra e maɓɓe e ngol ɗon konngol ene defaniɓe ɗum fal yatu yoɓe anani fal yatu bi shurakaihim yoɓe gaddu rendidiɓe maɓɓe defaniɓe ɓe in kanu sadiqina ɓayde ɓe laatime eɓe gongi yawma yuksafu ñalawma mo ganduɗa ene hunca an saaqin ga korla ñalawma yawmal qiyamati yawma yuksafu an saaqin ñalawma yawmal qiyamati jangi ɗum alam ahad ilaykum wamtazu yawma ayyuhal mujrimuna ko ɗum tan ñande hen o yuda awno kamɓe hefere ɓe walla naafiqe ɓe nodde ila sujudi fewde sujudi imtihanan li imanim e jarri farade limaɗaku maɓɓe kono noon fala stadi'una ɓe kattanta kasiru zuhuruhum ɗabagan keteɗi ɗe mbayno ombode pawi hen ni khashi'atan ene ñorguili ene mbiyata ene ananide ene elti walla mbiya ene hoy absaruhum gite maɓɓe tarhaquhum ene meewo e maɓɓe ene mbiyata ene naata e maɓɓe zillatun ko wiyete koyar sabu wagara kanu ɓe laatinoma yuda awna eɓe noddetenota aduna ila sujudi fewde sujudi te wal haalu wohum salimuna on saaha yo kisi on saaha eɓe gondani haydara en mbiyat nun juuleɓe colo juuɗe allah wi fazarni woppidam wa man yukazzibu e on pennuɗo bi hada al hadisi e oɗo qur'an nde ɗo yewtere pennuɗo qur'an woppidam en mum tan woppidam en mum fazarni wa man yukazzibu bi hada al hadis anani wa man yukazzibu bi hada al hadis wondude e nde yewtere faamiɗen de a faami bisimillahi allah wi sanastadrijuhum ami nangirɓe seeɗa seeɗa min hayso la ya'lamuna de ɓe gandata o umli lahum mi muñanaɓe inna kaydi ay feeram noon matinun ne tiiɗi somi nangiɓe ala ɓoccitgol ala de am ɗaccuni tasaluhum mataw an mouhammad aɗa ñaagoɓe ko kalantaɓe ko ajaran jobdi fa hum kamɓe min maghramin e yobde nde musqaluna eɓe teddino mataw muuse mabɓe ko koɓe jaɓata ko ɗum haɗi ɓe gonɗinde am ɗaccuni mataw indahumul ghayb eɓe jogui birnal to lawhul mahfuz eɓe binda toon keɓe jiɗi fa hum yaktubuna eɓe binda toon keɓe kalata ko fasbir muñ li hukmi rabbika wonande ñawore joomi an Allah ñawire mabɓe fof wala takun hoto laato an mouhammad ka sahibil huuti aɗa wona wayno joyɗo liingu o wanna sekirno ene heñirno han annabi yunus id naada rabbahu tumande o noddi joom makko o ho makka humun omo motti tikkere e reedu liingu lawla an tadarakahu sanno tan wona allah heɓɓitorimo ni'matun ni'ma min rabbihi ummorade e joom makko lanubida bil ara'ima o weddeto e karaji o ho madmumun omo addi ko ñiŋa lakinnahu noon rahimahu allah noon yurmamum fajatabahu rabbuhu joom makko jaabi anani labimo e annabako fa ja'alahu allah waɗimo min as-salihina koye moƴƴuɓe o jeeya fa in yakadu alladhina kafaru la yasbiqunaka bi absarihim oɗo aya o wi o jippi falaysa almuradu annahum yusibunahu bi a'yunihim andi kamɓe hefere ɓe puttina nelaɗo allah gite pour mbete gite ɗe ñaama nelaɗo allah allah wi noon falaysa almuradu annahum yusibuna bi a'yunihim wona eɓe memnama gite mabɓe de kama yusibul a'yunu bi aynihi ma yujibuhu ala wa innama almuradu annahum yanzuruna ilayhi nadaran shadidan bil adawati wal baghdai eɓe darde nelaɗo allah darde mettude sattude darde gangu darde tikkere wa hada ma masal mufassiru alayhi wa qila won wiɓe ali ala aradu an yusibuhu bil ayni wiyama ni keɓe daratamo ko ɓe jiiɗi ko nangirde mo yitere nde fa nadara ilayhim qawmun min qurayshin won hefereɓe quraychiyankoɓe ananide ɓe ganduɗa ko mujarrabatu isabatihim ɓe ganduɗa ko sukuñaɓe gandira enen mbiyata cukuña andiraɓe cukuñako ɓen ɗon ko ɗum gandirano ɓen daari nelaɗo allah fa asamahu llahu wa hamahu allah renimo min a'yunihim e gite men falam tu'sar fihi
gite ɗen donki battinde makko kanko nelaɗo Allah Allah wi fa nazalat wa zakara al ulama wa anna al aila kanat fi bani asadin min al arab arabeɓe fulɓe ene mbiya bani asad en ɓen ɗon e waɗino leñol goton tan ko sukuñaɓe yaroɓe ƴiƴam onon mbiyata yaroɓe ƴiƴam anani wa kana ida arada ahadum minhum so tawi goto mabɓe yiɗi an yusiba ahadan fi nafsihi aw malihi ju'a nafsahu salasata ayyamin wiyama so goto mabɓe yiɗi nangude neɗɗo nangira ɗum yitere mum tan heyɗina yitere nde heyɗina hoore mum wasa ñamde fodde balɗe tati so ñamani so tawi o yi neɗɗo summa yata'arradu lil ma'yuni mo yiɗi darde o falo ɗum aw malahu walla yiɗi ko bonnude jawdi fa yaqulu ma ra'aytu aqwa minhu koyde ko ngal ɓutti so wi noon tan neɗɗo o maaya wala asja koyde ko mi meeɗa yiɗi ɓurɗo wonde jamar wala akbara mi meeɗa yiɗi ɓurɗo oɗo mawnude wala ahsana mi meeɗa yiɗi ɓurɗo oɗo masalan yodde tan fa yaali ko on halko almayunu mo wi noon mo daari o tan maaya aha jolfuɓe no mbiyata sukuña dembu selleyle safatɓe mbiyata enen mbiyeten ko sukuña ay fara tuba ko en jogui mbiyata ɗum ko ɗum hulɓinori wiide ɓe wiide sukuña ala nde hulɓinori ko ɗum kala leñol ene jogui no wiyata ndeke wadde hay soɓe goda hen ko wonko ɓawli hen kam aha kala leñol ene jogui no wiyata sukuña haal pulayo ko sukuña jolfo ko dembu ewa tubak ene jogui wiyata zi 11 ewa heddiɓe mbiyata selleyla safal heddiɓe kadi jogui no mbiyata ndeke eɓe goyi sirani بسم الله وهذه الآية أودو آية نون تنفع أودو آية أمنافع ونند مسكون ينن أفهم أنا نمور جاي إذا جاب دمو سو جاب دمو بنين بندل كي آية بيرك دفع جن واو woni noon tan fa o kitabata wa qira'atan lil ma'yuni sa jangi enen nafa sa windini nafa so neɗɗo o nangama ɗum tan so wiyama ko ɓaleɓe tan tawi ko ɗon laaɓi ko ɓen nangimo tan sa jangi ay tuude makko ummoto ya lawol makko sa windinimo talkoro waɗe ɓandu makko gasi aya wa in yakadu alladhina kafaru la yasbiqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin gasi so ɗo ɗum hanata so jangi ha tuude makko natta denga deydi mujjay so deme fof nga defaral taalibe ñaw denga ko woni noon tan fa o kitaba tan wagira atan bil ma'yun fala tadurru al ayun so jom waɗi ɗum yiita nangata ɗum hay soko baru paaɗa aɗa ara bato aɗa faandi sa jangi ay tuude yesma tan so won suguñi wonde ala wayama kulɗa fotan mona fanani toppiɗew on woni noon wa in yakadu alladhina kafaru wa in ko woni fi yakadu alladhina kafaru ene ɗeɓa ɓen hefereɓe ni la yasliqunaka eɓe ɗeɓa tatin dema fi absarihim e guite maɓɓe ɓe darma yitere bande beele saɗa haala beele jana walla pukkoɗa e leydi lamma sami'u dhikra nde ɓe nani qur'ana wa yaquluna ɓe gona wiide hasidagal innahu oɗo la majnunun ko kangal ɓe mbi oɗo ko janggata qur'an ko kangal wa ma huwa allah wi wonani qur'an illa dhikrun so wona ko wa'zu lil alamin wonande binde yimɓe jinneji qur'an hanɗinta e goto bismillahir rahmanir rahim suratul haqqa makkiyatun aya ko capanɗe joyi e ɗiɗi bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahim ko inde allah alhaqqatu darga allati yahiqqu fihi ko ganduɗa ene jojja hen ma unkira min al ba'si wal hisab ko yeddano to bange ummital ko yeddano to bange hasbore ko yeddano to bange jobti ɗum ene jojja ñande hen wal mudhiratu lidhalika ko darga woni ko feññinta ɗum mal haqqatu ka wise ko mawnini alhaali darga allah wi wa ma adraka muhammadu ko andintuma anne mal haqqatu ko woni mawnugol darga kazzabat thamud
fenni leñol ne wiyeni wa aadun e leñol ne wiyeni ɓe pennino bil qari'ati ko wiyete darga ɓe penni darga ngo aneni nde wonno qari'a firata koko duɗɗata ay wako duɗɗata kulhuli mum ɓernde neɗɗo ɗum wiyete darga Allah wi fa amma samud so tawi ko leñol wiyete noon fa uhliku ɓen kalkirama biɗɗaqiyete ha cango mango wa amma aadun so tawi ko leñol wiyeteni fa uhliku ɓeɗone kalkirama birihin hendu sarsarin sattulu sawtu atiyatin sembundu sakharaha ndu elti alayhim e mabɓe saba alayalin jammaji jeeɗiɗi wa thamaniyata ayyamin e balɗe jeetati jammaji jeeɗiɗi e balɗe jeetati husuman nde ganduɗa ko deggodirɓe fataral qawma Allah wi mbiya yimɓe ɓe fiha e hendu he saraha eɓe pukki eɓe kalki sa yiɓe ka annahum aɗa sikka ɓe elle kam ajazu keɓe pooɓe naklin tamaroje kawiyatin ɗe ganduɗa koye mumen ene pukki so tamaroje so hoore mum fukkima no wayata ni kamɓe noon ɓe pukkori koyena taƴi kamɓe heddiɓe ɓe dariɗo Allah wi fa hal tara lahum beele an Muhammad won aɗa yiya e mabɓe min baaqiyatin keddiɗo jawabu mum ko ala keddotoɗo ala wa jaa fir'auna oɗo kuɗaɗo ari wa man qablahu e ɓen adinoɓe ɗum wal mu'tafikat e gure annabi luuɗu ɓen gardino bil khadi'ati e goofi golli golle bonɗe fa asaw rasula rabbihim ɓe goofi nelaɓe joom mabɓe fa akhadahum Allah nangiɓe akhdatan nangande rabiyatin nde ganduɗa ko sattude Allah nangiɓe nangande sattude Allah wi inna no minen lamma ɗagal ma'u tumane min ɓamti ndiyam e dow kala hunde hamalnakum onon ɓiɓɓe adama min doodi on e keeceje baaɓiraɓe mon min doodi on fil jariyati e laana ndogowa min jooli heddiɓe ɓe Allah wi min mbaɗiri ɗeɗo golle li naj'alaha lakum beele min mbaɗana golle ɗe wonande on tadhkiratan ko wa'azu beele oɗon mbasa wadde golle ɗe ɓe mbannoɗe min kalki hefereɓe min dendi juuɓe ɓe Allah wi min mbaɗiri ko li naj'alaha lakum tadhkiratan beele min mbaɗana on ɗum ɗo ko wa'azu wa ta'iyaha beele ene reena ɗe golle uznun nofru wa'iyatu renoru ko nani Allah wi fa ida nufiqa fi sur so tawi Allah ndu wuttama nafhatun wuttago wahidatul waq nyalawma yawmal qiyamati wa humilatil ard leydi ndi ɓamtima walla ɓamtama wal jibalu kaaje ɓamtama fa dukkata kaaje ɗe kelama dakkatan wahidatan kelgol gotol waɗama keltine kaaje ɗe kelama gontinda jodi fa yawma idin on nyalawma waga atil wagi atu nyane hen darga daroto nyalama mo leydi ndi ɓamta asaman o ɓamta kaaƴe kela mbatta nda joni ñande hen waga atil wagi atu ñande hen darga daro Allahu akbar wan shaqqati sama'u asaman o seeko fa hiya on asaman yawma idin on nyalawma wahiyatun asaman on jiyamo omo lohi hay huude o wona wal malaku jiya malaikaji ala arja'iha e bangeji asaman ene tello wa yahmilu ene rondo nyande hen arsa rabbika al arsi joome fawqahum dow mabbe kambe malaikaji kalaji ñande hen rondo to zamaniyatun jeetati yawma idin on nyalaw ñande hen rondo to dankiki ko malaikaji jeetati in dondo to al arsi yawma idin ñande hen tu'raduna onon tagore nde ngarde don wonande hasbore la takhfa allawi suudotako min ko e mon khafiyatun ko suudi sirru gondo der berde mon ñande hen weejat allawi fa amma man utiya so tawi ko on dokkaado kitabahu rokkira mandake mum holko wiyete mandake kayid maada sa rokkirama dum biyaminihi dokkiraado dum jungo mudum nyaam fa yaqulu so yi ko woni hen ko somo totte o wiye ha nange o wiye yimbe be ha kanko neddo o so tottama kayid o tottirama jungo makko nyaamo bandi ko ene ngoni sa amat o wiye be ha nange o do kayid nange
iqra'u jange kitabiya kayitam inni ndeke min zanantumi yalana anni no min mulaqin min kam mi hawri hisabiya hasbore am min kam mi dañi jam yewe kayitam o Allah wi fa huwa oɗo fi aishatin o moy ngura radiyatin jarlat hol on ngura fi jannatin e gese aliyatin ɗe ganduɗa ko tawɗo huɗufuha ey junge mumen hono ɓesnoje ɗe daniyatun ko malli sa darima heɓat sa joɗima heɓat sa lelima heɓat Allah wiyaɓe toon e nder aljanna kulu ñaame washrabu jare hani an oɗon newnana holko woni sababu bima aslaftum sabu ko ɓenninno ɗon golle fil ayyami e ñalawmaji alkhaliyati ɓennuɗi ñalawmaji ɓennuɗi golluno ɗon on gollanino jam on dañi jam hande on malal Allah wiyama yaishuna ɓe nguura toon fala yamutuna abadan ɓe mayata ha cayi wa yasifuna ɓe cella toon fala yamraduna abadan ɓe gonta ñaw ha cayi wa yunamuna ɓe nemo toon fala yarawna ba'san abadan ɓe gonta yi caɗele ha cayi ɗum ko ɓuri ɗum aduna kay ɗum dañaka ɗum wa amma man utiya so tawi ko on dokkiraɗo kitabahu kayi mum bishimalihi jungo muɗum nano heɓiri jungo nano fa yaqulu o wiya ya way heeƴeyo ya laytani ha way heeram yo hanino dey lam uta kitabiyami tottaka kayitamo walam adri min dey mi andani ma hisabiya koni hasboade ya laytaha hanino mayde aduna nde kanat latinoma alqadiyata ko tañoral nguurdam taw ummital ala hanino no mayi min taw mi wurtata ma agna min dey nafani anni ga ammaliya jawdam di nafani halaka anni halki gam dey sulɗaniya dolam dey kalkima min dey mi borama halaka anni sulɗaniya halaka halki anni ga am sulɗaniya dolam dey kalki kam Allah wiya oto hebbinam haalaɗe heewi haal Allah wiya malaikaji khuzuhu nangemo fa gulluhu lonkoƴinemo mbaɗe geƴƴelle dande makko summal jahim jeygol ene wiye ni salluhu Allah wi nannemo hen so on nannimo summa fi silsilatin retti ceenuji ɗi ganduɗa zar'uha juuteki mumen sab'una zira'an ko capanɗe jeeɗiɗi dira tawa ko dira malayka wona e dira nen dira malayka noon ɓuuri aduna hewde dira malayka ɓuuri aduna mawnude capanɗe jeeɗiɗi noon dira malayka ɗin ceeluji piilete e nato o jeygo ibnu abbas o wi fa tadkhulu fi duburihi ceen o nannire caggal makko o tukhraju min mankharihi ceen o yaltinire hinere makko wa qila sab'una zira'an won wiɓe ala ko capanɗe jeeɗiɗi dira kullu zira'in sab'una ba'an wiyama kala hen dira ko capanɗe jeeɗiɗi ñayi kullu ba'in ab'adu ma bayna makkata wal kufata kala hen ba ñayi ɓuri hakkude kuufa e makka woɗɗuɗo ɓuri ɗo e kodduwar ñayi goto malayka ɓuri ɗo e kodduwar ñayuji capanɗe je woni dira goto capanɗe jeeɗi dira noon ceenuji ɗum waɗan toon so ɗum de ko bone waɗa tan wa qila sab'una zira'an kullu zira'in sab'una zira'an wiyama capanɗe jeeɗi dira kala dira kadi capanɗe jeeɗi dira wa qila laysa al muradu bil adadi haqiqatahu wona limore limani nde wona haqiqa mum bal huwa kinayatun an asbiha wa duliha sabu kabu wi law jumi'a hadidu dunya ma wuzina halqatan minha o wi jandangal jamɗe aduna pop wona yi ceenuji saret dey on ji ceenuji saret o wi jamɗe aduna ɗe fof so ndenti wonata longdu woturu e longɗi ceenuji jahannam jamɗe aduna ɗe mum so ndendinama wonata longdu woturu jawel gotel wona yi ceenuji sare no werne ngel jawel gotel wonata ajarana Allahu minha o yo Allah dandu ene ono bone yo Allah dandu ene ono bone Allah wiya sab'una zira'an faslukuhu nannemo e mum nannemo hen
caggal nde o nanna jeygol ɗum kadi o waɗa e makko sabu innahu oɗo kuuɗaɗo kana o laatinoma la yuminu billahi o gonɗinano Allah al azimi mawɗo Allah moƴƴo mawɗo o gonɗinano ɗum te wala ya huddu o hirjintano ala ɗa'amil miskine e ñamminde miskineɓe fa laysa lahu l yawma alanamo hande ha huna ɗo hamimun ñallam ɓero sehil ñallam ɓero hande ala wala ɗa'amul alanamo ɗo ñam illa min gislinin so wona mbordi naɓɓe jeygol ene wiye jahannama mbordi jaltoje pulki maɓɓe ko ɗum woni ko ɓe jartoto la yakuluhu ñamataɗa nde ɗon ñamde illa al khadi'una so wona wofoɓe Allah fala uqsimu Allah wi mi wodiri bima tubsiruna ko jiyato Allah wi mi wodiri ko yimɓe darata wama la tubsiruna e ko on jiyata innahu oɗo qur'ana mi wodiri la qawlu rasulin karim wallahi ko konngol nelaɗo tedduɗo to Allah aha wama huwa o qur'ana wonani bi qawli sha'irin ko konngol nalanke qalilan famɗi ma ha woro tu'minuna ko gonɗinton wala bi qawli kahinin wallahi qur'ana wona konngol wage qalilan famɗi ha woro ma tazakkaruna ko ɗon mbacco famɗi de ha qur'ana tanzilun ko jippogol min rabbil alamin ummarade jeyɗo bindi walaw taqawwala so tawino noon fepininoma alayna e dow amen nelaɗo o so fepininoma ba'dal aqawili yogay konguɗi ɗi o haalantuno on ɗi sanna ko pepininoɗo wallahi la akhadna minhu mamin nangonno e makko lette min nangiramo bil yamini sembe hatta summa laqada'na minhu amin tajanno e makko alwatina ɗaɗol dande o maya kono no o waɗani ɗum fama minkum holko hebi on fama minkum ala e mon onon ɓeɗo min ahadine goto haajidina mo ene haɗa ɗum ala e mon kaɗowo ɗum mami wat ɗum te kaɗowo ala innahu o qur'ana la tadhkiratun ko wa'du lil muttaqina wonande hulɓe Allah wa innano minen la na'lamu minen koni anduɓe anna minkum ene mon onon yimɓeɓe mukazzibina ɓe ene penna wa innahu qur'ana la hasratun ko nimsa de alal kafirina e hefere ɓe so jeeyi janggo yawmal qiyamah wa innahu qur'ana la haqqul yaqini ko gonga mo ganda ko jananaɗo ko gonga gonowo qur'ana ko wiya ko haala ko foko ko wonata fasabbihi sennu an muhammadu bismi rabbika inde joome al azimi maw bismillahi suratul ma'arij simore nde ko non de wiyete makkiyatun aaje ɗe ko capanɗe nayi e nayi holko woni sababu aya o ko kefaral gotal ne wiye harsu bun nu'man nde rasulu sallallahu alayhi wa sallam wimo wi o nani tan hefereɓe mbi oɓe mbi nani o nani hefereɓe mbi nelaɗo Allah wi man kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu kala mo gonmi kalifa mum aliyu ko kalifa mum kanko nde o nani kan haala o waɗɗi ngeloba makko fa jaa o ari hatta ana kharahilatahu hawa jusni ngeloba makko bil abdahi e naɗe makka o wi ya muhammad amartana anillahi an nashhada a yamiri min to Allah yo min ceernu an ko woni fi la ilaha illa Allah deweteɗo e gonga ala so wona Allah wa annaka rasulullahi wonde an ka nelaɗo Allah faqabilnahu minka min jaɓi ɗum e ma wa anno hajj jamirɗa yo min kajju faqabilnahu minka min jaɓi ɗum e ma wa anna suuma shahru ramadana yo min koor lewru korka fi kulli amin kala hitane faqabilnahu minka min jaɓi ɗum e ma thumma lam tarda hatta faddalta bna ammika a welaka ɗum bo fo ha ɓurɗa ɓi yumma o e dow amen ɓi bamma o afa hada shay'un minka ɗum ɗo ko an tan haali ɗum am min allahi taala walla ko Allah yamiri ya haal فقال النبي صلى الله عليه وسلم نلادوي والذي لا إله إلا هو ميوندري دوتي يقوم على سوانا كنيم وما هو إلا من الله والله كن بيمي كلام نقول من خليفة ممكو علي كو خليفة ممكو كو الله ينون أولا هرسي ووي اللهم إن كان ما يقول حقا جوما عن الله فتويكو محمد هالكو كو قومكو عن يمري فأمطر علينا هجارة من السماء تب إدو أمن هاير أمراد دو أسمان مايدن يمدو mi warto mi maayi fofto
kanko baɗɗo kanko mo fassiro fa wallahi mi wondiri Allah ma wasala ila naqati kanko oɗo kefero binoɗo noon o yettaki ngelo makko hatta ramahu Allahu bi hajarin ha Allah weddimo hayre ha nde fawaga ala dimaghihi hayre nde yene ngandi makko fa kharaja min duburi yaltiri caggal makko mayde ngeɗimo wona wino ko yo mayi o mayi kisa Allah wi sa'ala ñaagima noon sa'ilun ñaagoto bi adabil lefte waaqiinde ene jana lil kafirina wonande heefere laysa lahu alana lefte ɗe daafi duñowo so ngari walla laysa lahu alanamo kanko biiɗo yo lefte ngar o so ari alanamo daafi duñowo min allahi ummarade Allah sil ma'ariji jam ngabbirɗe ta'arujul malaikatu malaikaji ne ngabba won ruhu malaika biyeteɗo jibril ngabba ilayhi fewde mum ene tellini jamiroje Allah fi yawmin e ñalawma mo ganduɗa kana laatima miqdaruhu walla kana ene laato miqdaruhu fodde ñalawma o so tawi ari ñalawma o ene laato 50,000 sanatin fodde duuɓi ujunnaje 50 to banggue kefere ñon ñalawma o wayata e mum ñalawma o juutirta e mum kono duuɓi ujunnaje 50 ni ko amma julɗo ñalawma o fo e julde wayata e mum kono julde waktu tan julde tous par no wayata e mani non tan ñalawma o wayata Allah wi fasbir muñ sabaran muñal jamilan ngal ganduɗa ko jongal innahum sabu kamɓe yarawnahu eɓe jiya lefte ɗe ba'idan ene gondi Allah wi wonarahu minen noon emin jaltide gariban ko ɓalli yawma takunu sama'u ñalawma mo asaman oɗo mo jiiɗa laati kal muhli omo wayno digidere godron walla no kaalis taynaɗo wa takunul jibalu kaaƴe ɗe ɗe jiiɗa ɗe laato ñande hen ɗe mbaya kal ihni eɗe mbayno teefe anani de ɗe ganduɗa tappaɗe hendu ne waɗa ɗumen wala yasalu ñande hen namdota ko hamimun ñallam ɓere mum hamiman ñallam ɓere hay goto ñamdota ko alhaali goɗɗo on an no mbaɗa hol alhaali ma ala goto fof koye sohla mum Allah wi yubassarunahum eɓe jiidira e mabɓe yubassarunahum eɓe jiidira kamɓe koye mabɓe yoga mabɓe jiiya ko yoga ɓe gandodira kono ɓe kaldata jiiya neɗɗo mbiya idem woni ko ama julde ha gara Ablaye Saydou kono noon haaldede ala de goto fof de so tawi e ummital waɗi sa yimo gandunoɗa aɗa anda kay o tigi o kaali o kay ko idi tigi woni ɗo kono noon kaldigal ala noon to gummiɗa hoto gonnoɗa ay ɗum ala e ko yaaduta yubassarunahum eɓe jiidira e mabɓe Allah wi yawaddul mujrimu ñande hen kefeero yiɗat law yaftadi hanino sottima min azabi yawma idine lefte on ñalawma o sottoro ɗum bi banihi ɓiɓɓe makko wa sahibatihi e joom suudu makko wa akhihi e miniko walla mawniko wa fasilatihi e gorol makko allati no ngol tuwihi ngol o tapporno ɗum so toñama bande en hoccannoɓe tugaje ne mballuma ɓen ñande hen aɗa sottoroɓe min azabi yawma idin lette on ñalawma mbiya Allah nanganam ɓe piya ɗumen ha mayde garɗi ɗumen goppaɓe ñande hen o sottoro wa man fil ardi jami'an hanino kanko jeeyi kala ko woni e leydi fofo o sottoro summa yun jihi pour Allah dandamo pour so waɗi ɗum ha gasi Allah dandamo Allah wi kalla aɗa daɗa kalla guftaka kalla guftaka wona noon innaha jeygol ngol lawa ko ni ngol wiyete ko dulbittongol e dow kefeero kangol jeygol lada nazaatan ko ngol ɗofowol nguru neɗɗo lissawa pour ha ɓenda so wiyama so neɗɗo o naati jeygol ngol tan jarrat neɗɗo o naati jeygol tan nguru ngu ñortoto e dow tewɓolu andi ɗum ɓuri musde nguru so tawi ko a sumi e tewɓolu kay so tumi ɓuri mettude Allah wi kangol jeygol ngol tad'u ngol noddata man adbara ko on dunkiɗo wata walla runkiti gaalimanako wa jama'a rendini jawkal mum fa aw a reeni jawkal ngal tottata hen haqqe Allah aɗa lima jawdi tan aɗa mofta a tottata haqqeji Allah a askata a jokkata enɗa koni innal insana neɗɗanke de ko holiga halu an o taga
ko gufu gafa neɗɗo taga tan ko gufu gafa holko waɗi gufu gafa neɗɗo mo ganduɗa jam heƴani mum so heewi ɓurtat so bone heewi ɓurtat neɗɗo hay hunde heƴani mum so dañi jam ɓurtat so ɓurti tan haaɓat so dañi bone kadi haaɓat ndeke neɗɗo hay hunde heƴani mum huliga haɗu ida massahu charru so memimo ko wiyete worode tan jasu an ko ƴamƴotoɗo wo ida massahu lhayru so moƴƴere heeɓimo tan ewa manu an so dañi jam tan manu an o haɗa kala ko haqqe Allah baɗɗiɗo e dow makko o haɗa ɗum innal insana khuliqa halu'an o tagama tan ko ƴemƴotoɗo e sattude reeɗude e famɗude muñal e wawde sattu e wawde hadde jawdi e yaccade ko ganduɗa hanani ɗum tan neɗɗo taga illa al musallina so wona julɓe alladina no ɓen hum kañumen ala salati ɓe julde mumen da'imuna ko duumiɓe walladina ɓe ganduɗa ɓen fi amwalihim ene jawɗele mumen haqqun haqqe ma'lumun gandaɗo asakal lissa'ili wonande garɗo mo ene ñaago ene rokke hen wal mahrumi kaɗaɗo ñagade kadi rokke walladina e ɓen ɓe ganduɗa yusaddiquna ɓe ene gonɗina bi yawmiddini ñalawma jogdi walladina hum ɓe ganduɗa kañumen min adabi rabbihim e lefte jomum mushfiquna ko huloɓe inna adaba rabbihim ay lefte jomaɓe gayru ma'munin ɓe gona hooliɓe jippogol mum walladina hum ɓe ganduɗa kañumen li furujihim wonande farjiji mumen hafizuna ko renoɓe illa ala azwajihim so wona e dow suddiɓe maɓɓe aw ma malakat aymanihum walla ko jeyi ɗum ñaame maɓɓe ko wayra horɓe maɓɓe fa innahum ɓen kam gayru malumina gona ñiŋaɓe faman ibtaga kala mo ɗaɓɓi noon wara a dalika kala mo ɗaɓɓi mo wona joom suudu mum kala mo ɗaɓɓi mo wona korɗo mum fa ulaika ɓeɗo humul aaduna ɓe mbiyete yewtuɓe ko dagui fewde ko harmi walladina hum ɓe ganduɗa kañumen li amanatihim wonande koolaɗe ɗe kolnano wa ahdihim e aadiñumen ra'una ko renoɓe walladina hum ɓe ganduɗa kañum bi shahadatihim seedan fagol mumen qa'imuna ko darani ɓe cuuɗata walladina hum ɓe ganduɗa kañumen ala salati ɓe julde mum yuhafiduna ko renoɓe enen juula e waktuji Allah wi ulaika ɓen fi jannatin ɓe gone aljannaji mukramuna ko teddinaɓe fama lilladina kafaru holko heeɓi ɓeɗon heefereɓe qibala ka wonɓe sarama an nelaɗo Allah muhdiina ene puttini gite anil yamini ne jooɗiri banggue ñaamo wa anil shimali to banggue nano ma ene jooɗi ɓe ne jooɗi banggue nano ene mbaɗi usine dente ha ɓeɗo holko heeɓiɓe eɓe mbiya e jalkidde julɓe ɓe eɓe daara ɗumen ɓe mbiya julɓe ɓe la in dakhala haula il janna wallahi ɓeɗo so tawi naati aljanna la nadkhulannaha qablahum ɓene mbay wasde ni so ɓeɗo naati aljanna minen gartoɓe naatti ɓe gona wiide noon Allah boni ɓe penata qala ta'ala Allah wi a yaɗma'u kullu mri'in beele ɗaminto kala neɗɗanke min maɓɓe an yudkhala nde nannete jannata na'imin aljanna nimi jawabu mum kala ɗum ala nadde aljanna a gollanani ɗum a natta innanu min khalaqnahum min tagiɓe kamɓe ɓeɗo heefereɓe hono no min tagruno e adiɓeɓe ko wona kamɓe mimma ya'maluna e ko ɓe gollata tan fala ɗuma bidhalika fil jannati wa innama yudma'u fiha bittaqwa wana ada ko wala welma biya ko aljanna tamittuɗa na aljanna ko tawre huli Allah mo hulani Allah nata aljanna ala koy mo hulani Allah nata aljanna a faami de neɗɗo yo gollan Allah neɗɗo gollanta ko Allah gollanta hoore mum faman lam yastakmil bil imani wa da'ati mo timminani gonɗingol timminani ɗoftagol walam yatakhallaqa bil akhlaqil malakiyya taw o jogaki jikku maleka lam yasta'idda li dukhuliha o ɗo heblanaki nade aljanna ɗum woni jimo o wi ya khadimal jismi
ehima liggantoɗo ɓandu kam tasqi bi khidmatihi wi ko tampanɗa ligganade ɓandu a faami an liggantoɗo ɓandu a tatlubu ribha aɗa ɗaɓɓa gañari bima fihi khusranu ko ganduɗa perte ene mum ɗaɓɓata gañari ko ganduɗa ko perte ɓandu ko perte ɓole goni hen in had ila ruhi saɗa yaha rundu few e ruhu wastakmil timminoro fadailaha ɓure ruhu fa anta birruhi la bil jismi insan fa anta ay an birruhi ko sabu ruhu gonirɗa insanu neɗɗanke la bil jismi wona ɓandude addanma wonde neɗɗo ko ruhu so ruhu iwema a wonta nen won neɗɗo sa yi neɗɗo woni neɗɗo ko ruhu wona ɓandu ɗo jiyaɗa fotana aɗana foppo ay haysomo mbubu juulema ma lootoyɗa mbiya hade addudema micro an koto banggue ruhu a wondaka a rewata Allah a toppita ko ɓandu yondu tan comti joɗɗi tan ñamde welde tan yo ɓanduɗa tan to Allah to ala toon haaju ganda de a huywi aha ngama fa anta bir ruhi la bil jinsi insan Allah wi fala uqsimu mi wondiri bi rabbil mashariki jeyɗo funne ngeeji wal magharibi jeyɗo hirne ngeeji inna no minen laqadiruna Allah wi mi wondi e min kattani ala an nubaddilane min gostitto khayran minhum ɓurɓe moƴƴude maɓɓe kamɓe ɓeeɗo min guittaɓe ɗo haɓe laaɓa min gadda tagore wonde Allah wi ɗum ne newanimi wa ma nahnu wanani minen mi masbuqina ko min daɗeteɓe Allah wi min donkani wadde ɗum fazarhum woppuɓe yahuduɓe jumpa e penale maɓɓe wa yalabuɓe pijiɗo e aduna maɓɓe hatta yulaqu haɓe kawra yawmahum ñalawma maɓɓe allazi on yu aduna moɓe padana Allah wi yawma yakhrujun ñalawma moɓe jalti minal ajdasi e goble sira'an e yawde eɓe jamobru eɓe notoyo Allah sa yiɓe neɓe jaccorto ka annahum cikkataɓe ni ila nusubin ko fewde jalaŋeji yufiduna ɓe jaccoto Allah wi khashi atan jiya ene hoy absaruhum gite maɓɓe tarhaquhum ene naata e maɓɓe pular o ko ene meewo e maɓɓe riddatun ko wiyete koyara Allah wi zalikal yawm on ma ñalawma allazi woni on kanu meɓe laatino yu'aduna eɓe podana suratu nuh simore nde ko noon nde wiyete aywa aayaji ɗe ko nogas e jeenayi walla nogas e jeetati aayaji ɗe ko noon ɗe poti bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah andi kamɓe ɓeeɗo wiyama adi nelede e heefereɓe fof adi nelede e heefereɓe fof e hadde keferu hadde jalan ko annabi nuhu li anna shirka innama hadasa fi zamanihi rewde jalan fuɗɗi koye zamanu nuhu wa amma ma qablahu ko adi annabi nuhu falam ya'rifu ibadata ghayrillahi hatta yumaru bi tarkiha ɓen ganda rewde ko wona Allah takal jamile yo goppu ko ɓe ganda ko andunoɓe rewde ko wona Allah no woodi ko ɓen jamirte yo goppu wona ko adinoma ko ɗum alano Allah wi inna no minen arsalna minen kay min neli nuhan annabi nuhu ila qawmihi fewde yimɓe mum min neli nuhu ila qawmihi fewde an yimɓe mum min mbi an anzir qawmaka jeertin yimɓe ma min qabli ko adi an yatiyahum nde arata e maɓɓe seɓe gonɗinani ko arata e maɓɓe azabun lefte alimun ɗe ganduɗa ko musti kala o wi nde o yetti o wi ya qawmi e yimɓam inni no min lakum wonande on nasirun komi jeertinowo mo binun peññinɗo jeertingol an o holko woni sababu konngol ngol o wi ubudullaha gottiɗine Allah wattaquhu kule Allah wa adi uni ɗoftoɗe kam son mbaɗi ɗum yaghfir lakum Allah yaafo on min zunubikum hunde e bakkatuji mon Allah yaafo wa yuakhirkum on nemna on o wasa leftude on ila ajalin fewde lajal musamman innagal inna ajalallahi ay lajal Allah e leftede so on gonɗinani idha jaa so tawi lajal ngal ari la yuakharu nemnetake law kuntum so tawi on laatiroma kay ta'lamuna ɗon gandi so on gandino kay lajal maayde so ari nemnetake on gonɗinanno qala o wi rabbi jooma inni no min da'awtu qawmi min dey mi noddi ko yimɓam leylan jamma wona haran e ñalawma mboɗo nodda mboɗo wulla mi foftaki jamma mi foftaki ñalawma
kono falam yazidhum ɓeydani ɓe du'a iya noddugolam ngol illa firaran so wona dogde limanam wa innino min kullama da'awtuhum kala ne noddumiɓe li taghfira lahum beele an Allah jaafoɗaɓe yow ja'alu asabi'ahum ɓe nanna guje peɗeli mabɓe fi azanihim e noppi mabɓe andi feɗendu heƴata e nofru feɗendu heƴata e nofru ko gulle kay ko gulle peɗeli Allah wi ko peɗeli kono feɗendu heƴata e nofru toujours Allah ene waɗa noon omo haala taw o haala taw ko jullu o haalda ɗum fofof andi en mbi ga'id wona ga'id pirtide ɗum koko wiyete kuudi ko kono ga'id wona kuudi ga'id ko gaska koko waɗete hen ko ɗum wiyete kuudi ko waɗete e gaska ko ɗum wiyete kuuɗe hakke ɗum wawde waɗede hen noon kisa gaska ka ko ɗum wiya kisa ɗum wiya gayiɗo wonti ɗum kisa so wiyama gayi tan mbiɗen ko ɗum omo waɗa noon toujours kanko Allah omo haala ɗum anani ɗum woni jaaluɓe mbaɗa asabi'ahum gulle peɗeli mabɓe fi azanihim e noppi mabɓe so tawi mi noddiɓe mboɗa haalanaɓe haala Allah ɓe cukka noppi mabɓe haadema ɓe nante wastaghshaw ɓe cuddo siyabahum comci mabɓe haadema ɓe yiidemi wa asarru ɓe ñiiɓe kefeeru wastakbaru ɓe mawnikinima e gomɗinde Allah istikbaran mawnikinegol humma refti innino min da'awtuhum mi noddiɓe jiharan dande dow mboɗo wulla mboɗo feññina humma innino min a'lantu lahum mi feññinaniɓe sawtam wa asrartu lahum mi suuɗaniɓe haala israran e cuutgol mi deeyiɓe kalmi mi haali dande dow fa qultu mbiyen miɓe istaghfiru rabbakum imsinoɗe jommen goppe keferu innahu Allah kana serani gaffaran ko jafotoɗo son mbaɗi ɗum yursilis samaa asaman o nelta toɓo aleykum e mon midraran e kewgol nde wonnoɓe jooɗima fodde duuɓi 10 ɓe toɓaka walla duuɓi 40 ɓe toɓaka rewɓe mabɓe jibinta fofof anani fa halakat amwalahum jawɗele mabɓe kalki wo mawasi ɓe jahori mabɓe fo halki nuhu noon wiɓe imsino ɗe so on imsinima ma rewɓe mon jibin so on imsinima ma toɓo ar so on imsinima ma jawdi mon ɓultu ɗum woni istighfar ene nafa ɗe gueɗe fof sa duumima istighfar tan gueɗe kewɗe Allah rokkete ma Allah rokke ko ñamɗa ma Allah rokke cellal ma Allah rokke ɓesgu ma yaafe bakkat istighfar de ne nafa de mato ɗum de huɗaɓe ɓe Allah huuɗi ɓe mbiyen gop wahabiyankoɓe ɓe mbi ko oɗen mbanno moƴƴani ɓe mbi wona ɓe mbi ko wirdu moƴƴani ɗi ko woni wirdu wona astaghfirullah holko woni wirdu wona allahumma salli holko woni wirdu wona la ilaha illallah so neɗɗo haɗima ɗum hoko jogo rokkude so neɗɗo wima ya woppu ɗum holko rokkanma so wima noon so tawi a wona ɓoccode hoto haalde makko saɗa wawi hello tan sa wawa ƴattoɗa sa wawa mbiya yowol ko gadduɗa no sa haaɗi kam ɗum kam yowol ko tokkuɗa so andi a wawa tottema haydara ganda ko kuuɗaɗo goppam haade ko kuuɗaɗo yo yalawol man ko ɗottode so natti galle ma wara kanko toñma woni noon fa qultu staghfiru rabbakum mbimi imsinoɗe joomon innahu Allah kana laatima gaffaran ko jaafotoɗo yursili samaa so on imsinima asaman o nelda toɓo aleykum won midraran e kewgol wa yumdidukum Allah ɓeyda on bi amwalin e jawɗele wa banina e ɓiɓɓe wa yaj'al lakum Allah waɗana on jannatin saddingaji wa yaj'al lakum Allah waɗana on anharan calli malakum holko heɓi on la tarjuna on jortota lillahi to Allah to waqaran ko wiyete ndenka holko haɗi on ndentata ko to Allah ko haɗi on rentade waqada khalaqakum on jortaki to Allah ndenka waqada khalaqakum Allah non tagiro on aɗo waran ko on sangaji Allah tagima premieru ka toɓɓere o rutti o waɗi toɓɓere nde heɓɓere o watti heɗɗere nde hettere neɗɗo o woni neɗɗo o wuuri omo yaa haaju makko omo waɗa ko wela caggal ɗum o warma o so wiine wurtinma ko jeddirɗa sa wonano ɓoccode baɗɗo ni kay ɓuri hewde ko waɗi wurtinde kay ko galawo gotol tan wonata an kay sa wona ɓoccode ɗum kam yeddinani alam taraw beele on jiyani kayfa khalaqa Allahu no Allah tagiri sab asamawatin asamanuji jeeɗiɗi ɗibaɗan ombodiraɗi o ene dow o ene dow o ene dow o on jiyani ɗum ko gumɗa fof kam aɗa laara ɗum kam wa ja'ala al qamara o waɗi lewru fihinna e nder majji kanji asamanuji ɗi pop
walla asaman aduna o tan o waɗi ɗum nuran ko annore aɗa leera jamma jiya waɗa leelawal jaha hajuma wa ja'ala samsa o waɗi nange nge sirajan ko lampa kañum ɓuri lampa mum ɓuri leerde e lampa lewru degré leer nange ɓuri degré leer lewru degré leer nange ɓuri degré lewru ndu ay koode coynoɗa ɗo de ɓuri nange mawnude ɓuri lewru mawnude ko koode ɗe to goni to woɗɗu lewru ndu woni ko o asaman o nange woni ko asaman nayi ɓiijo koode ɗe ko asaman jeeɗiɓijo dow mum jeeɗiɓijo dow mum toon ɗe goni ɗe ɓuri mawnu fof asaman ene hawni ceerɗo ko Allah tan andi no wayni wallahu Allah noon ambatakum Allah woni punnuɗo on woni tagɗo on minal ardi e leydi holko woni ɗum o tagi bammon adama e leydi o waɗi on nabatan ko on puɗi o ngol jibinagol ha gonɗen gonirɗen ni Allah wi humma yu'idukum fiha kanko woni duttowo on e nder leydi ndi wona tagaɗon ko e leydi hen o ruttata on gubbe ɗon toon so ubbi on toon wo yukhrijukum kanko jogori yaltinoyɗo yawmal qiyamati ikhrajan e jaltingol wallahu ja'ala lakumul arda Allah woni baɗanɗo on leydi ndi bisaɗan berteteɗi no comme matalani Allah waɗi noon hen aɗa lelo sa welama jooɗɗa Allah wi waɗi noon ko li tasluku minha beele nan noon e leydi he subulallahi fijajan jaaj enen mbiyata beddaji jaajƴi aɗa rewa hen autoji ndewa hen yimɓe ndewa hen qala nuhu wi rabbi joomam innahum ɓeɗo asawni goofi kam yimɓam ɓe goofi kam de wattaba'u lesɓe ɓe wattaba'u ɓurɓe wasde ɓe ɓe ndewi ɓurɓe lesɗude ɓe ɓe ndewi mallam yaziduhu mo ganduɗa ɓeydani ɗum maaluhu jawdi mum wa waladuhu ɓeydani ɗum ɓesgu mum illa khasaran so wona parte e bewre e murteɓe ay ɓeɗo wasɓe ɓe ndewi koye alɗuɓe ɓe jawɗele mum ɓeydani ɗumen so wona kefir andi jawdi so fewnani tan bonnat ɗum woni sifa jawdi kala nde jawdi are juuɗe ma tawi ka pewɗo ɓeydoɗa ko fewde tawi ka kuuɗa tan ɓeyɗa kuuɗede haydara ɓeɗo noon ɓe ndewi ko mo ganduɗa jawdi fewnata mo jawdi bonnata ko ɓen ɓeɗo ndewi kadi ene jogui e sifa so ceerno so annabi so ari e nokku o wonata malaɗo wune ko patara ŋeɓe alɗuɓe ɓe ndewa makko hayso ka daboto sa are nokku so tawi patron eɓe ngari ma tan autoji ne ngara tan miskineɓe joguiɗo ujunere fo tan ara wiya o noon deke wona neɗɗo kono so tawi ko joom wutteji ceekiɗen tan garata ɗum a hewata kileneɓe so arene ɓe mbiyata ka wawa haydara kono so tawi ministére gaari député gaari so ɓooyi anen directeur sona cos gaari so ɓooyi tan liggotonoɗo banque ara so ɓooyi tan kadi postier ar ha muusie ar an kadi guumiye ar an kadi miskineɓe ngara de an kadi on sa kewa kileneɓe so tawi kadi ɓe calimama tan feere ma boni ganda noon annabaɓe ko noon ɓe nelete koye patronŋeɓe so patronŋeɓe jaaɓi Allah tan heddi ɓe jaɓat nde wonno kadi min jogui ko ɓalli ko ay ko Allah ko ene woodi kono ne woɗɗi ko Allah ko ene woodi kono ene woɗɗi tawde ko ma ya naata aljanna a yiiɗa mayde noon ndeke a yawata yato ndeke ɗum a yawata so tawi joni a wiyama huula Allah naata aljanna ala ko defɗa oɗo wi wi Allah ala ujunaji ɗi nani joni tan sa renaki toon paata barme yo neyɓu tan tawde anda to paaɗa ko ɗum annabaɓe noon kala caliɗo so tawi patronŋeɓe calima tan heddiɓe caloto ɗum woni noon kanko Nuhu noon patronŋeɓe cali Allah wi kamɓe lesɓe ɓe fonnoɓe jabde ɓe wattaba'u man lam yazidhu ɓe ndewi mo ɓeydani ɗum maaluhu jawdi mum wa waladuhu ɓeydani ɗum ɓesgu mum illa khasaran so wona perte wa makaru mawɓe ɓe pewji makaran feere kubbaran mawde no feewi holɗum ɓe penni Nuhu ɓe lorli ɗum ɓe lorli kala dewɗo e Nuhu wa qaalu kamɓe ɓe mbiyani lesɓe ɓe ɓe noddi ɓen ɓe mbi ɗumen la tadarunna alihatakum hoto goppe allaɓe monɓe emin ngare gay allaɓe tawɗon ne babiramen taniramen ndewoɓe hoto goppeɓe de wala tadarunna hoto goppe wuddan jalang wiyete noon jalang ne wiye wuddu hoto goppe on wala suwa an hoto goppe jalang ne wiye ni
wala ya guusa hoto goppe jalnge wiye ni waya uga e jalnge wiye ni wa nasaran e jalnge wiye ni ɗum ko jalangeji maɓɓe to latli noon wonano jalangeji ko inɗe yimɓe wonno wuddu e suwa e guusa e ɓuuga e nus e nasru ko yimɓe mbiyete noon yimɓe ɓe ko rewannoɓe Allah no feewi ɓurnoɗo ɓe wawde rewde Allah ala joni noon koye juma he ɓe gonno kala e maɓɓe mayɗo ɓe desina ɓe mbaɗa ɗum portele ɓe mbaɗa ɗum e juma he so ɓe jii ɗum ciftoro dewal Allah ɓe ɓeydo kadi rewde Allah ha yimɓe ɓe fof maayi patron ha rewannoɓe Allah ɓe maayi ha laaɓi joni noon juldannoɓe maɓɓe maayi ha laaɓi heddi ɓiɓɓe maɓɓe cukalon ganda ko ɓeɗo holko mbaɗira ɗo ngari tawi porteleje ne ɗon kono ganda porteleje baɗaɗo ɗo holko waɗiɗe ɗon iblis ara e maɓɓe ɓe natti kadi hay rewde Allah ɓe ganda saabu annabi ɓenni annabi goɗɗo arani ɓe gandano ɓe ndewrata Allah ɓe jooɗi iblis ara e maɓɓe wi neɗɗo jotta ko ala ko waɗi on ndewata Allah ɓe mbi ko min ndewata wi on jiyani ko babiramu ndewanno ko nan nder juma to on jiyani ɗe porteleje wona ɗum ɗo babiramu ndewanno goppon ndewe ɗum ɓe mbatti rewde ɗum ɓe mbatti rewde ɗum enati ɗum woni noon joni noon de annabi nuhu nehalande nela ko yoɓe goppu ɗum yoɓe ndewa Allah goto baɗɗo ɗum o joni noon patronŋeɓe ɓe noddi miskineɓe hoto goppeɓe de ɓeɗo babiramu ndewanno ɓe taniramu ndewanno kala mo goppumi gonta ñammi ɗum gonta nokkuɗo sac maaro kala mon goppuɗen wonta heɓamen sac maaro Allah wi waqad adallu ɓe majjiniri jaleŋeji ɗi kasiran ko heewi e yimɓe wala tazidi zalimina jalan noon ɓeydata heefereɓe illa dalalan so wona majjere jalan ɓeydanta neɗɗo so wona majjere Allah wi mimma khatayahum walla mimma khadi'atuhum Allah wi ko huunde ko sabu jaleŋeji maɓɓe ɗi ugrigu ɗum ɓe jolta ugrigu mimma khatayahum huunde e jaleŋeji maɓɓe ko huunde e jaleŋeji maɓɓe ɓe jolta walla khadi'atu ɓe jangin meɗen fof ne selli sa wela mbiya khadi'atuhum sa mbiya khatayahum to banggue qira hafsi qira asim riwaya hafsi Allah wi ko ɗum ɗo ugrigu ɓe jolta Allah wi fa udkhilu ɓe nannira naran jeygol ko rewde bakkatuji rewde banandeji ɗi ko ɗum ɓe jolta ɓe nannira jeygol falam yajidu lahum ɓe dañani wonande ɓe min dunillahi ko wona Allah ansaran mo en haɗa ɗum Allah wi min yooliɓe min nanniɓe jeygol tekkaɗo ɗum ala wa qala nuhu wi rabbi jomam nde nuhu hankande haalani ɓe waajiɓe ɓe celi noddiɓe sunde noddiɓe weñje ɓe celi duuɓi ujunere manqueɗo duuɓi capanɗe joyyi nuhu ne noddaɓe fewde Allah o dañani so wona capanɗe nayoneɗo ɓe piimo ɓe ɗeɗɗimo mbaɗi hunde fof ɓe aduna kala ko boni ɓe mbaɗimo kono hay hunde so ɗiftira wiya ko joomam yaafo ɓe ganda ko mbaɗata ko o andi hen hankanti o wi Allah mi tampi anni maghlubun fantasir hankanti mi tampi koy ala fof komi waɗaka mi waajima jamma waajima hankkandi e ɓeni mi ɗaldi on joni mboɗo ñaagui miɗo jogi kalan minen ali haal o wi la tadar alal ardi mboɗo ñaaguima hata woppu e leydi he minal kafirina e kefeero dayyara ne hoɗi hay kefeero goto hoɗo e leydi he fof yo maayi so wona capanɗe nayi jolɓe e laana ɓe kala ko wonaɓe yoolima ñande hen aduna o mumtas innaka sabu an Allah in tadarhum sa woppiɓe yu dillu ibadaka ɓe majjina jiyaɓe ma te wala yali duuɓe jibinta illa fajiran so wona fajiri kaffaran jeddowo Allah rabbi joomam ighfirli mboɗo ñaaguima noon an Allah yaafomi woli walidayya jaafoɗa nenam jaafoɗa babam wiyama yumma koye bamma ko julɗo woli man dakhala bayti e kala naɗɗo gallam o e kala naɗɗo jama am ka mu'minan tawde ene gonɗini Allah mboɗo ñaaguima an Allah jaafoɗa ɗum wolil mu'minina jaafoɗa dendagal julɓe pop ha darga daro wol mu'minati e julɓe rewɓe ha darga daro kono
wala tazidi zalimina hoto ɓeydu hefere ɓe kam illa tabaran so wona halkare. Sadaqa Allahu al-azim. Fatiha salat al-fatiha.